Daqqatun bi daqqa, bi maana zina on no mari battaneeji bonɗi. Ara non ɗum taho, karmokooɓe ɓe holli e wonde no jeyaa e maandeeji bonɗi. Bi maana ko zina on mari, wonde sabu zina on waru hoore saakoto ka leydi. Sikki alaa, so a yahii ɗo a tawi goɗɗo e banndam maaɗa, maa a yahii a tawi goɗɗo e yumma maaɗa, maa a yahii a tawi goɗɗo e neeniraawo maaɗa, sikki alaa, si tawi woni a heɓii feere, so a ittataa hoore. Parce que haray fewndo ɗon a waawataa jogaade hoore maa. Ko ɗum waɗi ko ɗum ɗon ɓuri mettude. Nde o yaharnoo ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o inni Nelaaɗo, "Newnanan mi waɗa zina." Sahaabaaɓe goo ƴetti kaafa, ɓe inni nani ko keefeero wowlanta Nelaaɗo Allah. Yo Nelaaɗo newnane waɗa zina, kon ko Allah harmini. O inni, "Naa onon mi lanndi, ko Nelaaɗo mi lanndi. Min yo newnanan mi waɗa zina, mi waawataa wonde mi waɗaali zina." Woɓɓe goo hawti jogagol mo, Nelaaɗo maaki, "Accitee mo." Ɓe acciti gorko on. Ko ɗum inne Muhammad ko docteur. Nelaaɗo maaki, "Kaarijo?" O wi'i, "Naam." Nelaaɗo maaki, "Hiɗa jaɓi? Hino wele nde goɗɗo daroto waɗa miñan ma neene gooto zina, tawa ɗum no wele?" O inni, "Ee Nelaaɗo, si mi tawii mo ɗon, mi waray mo." Nelaaɗo maaki, "Hino wele nde tawdataa goɗɗo e yumma maaɗa?" Akramakumullah. O inni, "Nelaaɗo, ɗon non si mi naati, haray mi feetii, ko mi anndaa ko mi watta." Nelaaɗo maaki, "Hino wele nde tawdataa goɗɗo e ɓeyngu maaɗa?" O wi'i, "Mi waray mo." Nelaaɗo maaki, "No metti, awa no metta yimɓe ɓen kadi." Gorko on o miijiti, o inni, "Wallahi al-azim, ila mi iwi ɗon nden ñande, haqqille an nanngaali miijagol fii debbo janan." O heɓi lekki ka. Si tawno du'aatuɓe ɓen ko nii marirnoo lekki e fee wonɓe faggitaade ko boni kon, haray ko boni goo kadi saakoraano nii kadi. Idan ɗoo holli wonde bi maanaa sabu zina on e jaka hino ɓitta fondo neɗɗo haa o waɗa, o itta hoore sabu muuɗum. Donc, no waawi wonde sabu hara a tawdu goɗɗo e proche jo maaɗa, maa ɗum no waawi wonde sabu résultat zina, wano ko ɓiɗɗo maa ƴettata reedu, en anndaa ko njelo warti, taw ko sabu ɓiɗɗo maɓɓe no ƴetti reedu. Ɗum ɗoo ko toɓɓere haanande ndaareede. Ko honɗum woni sabu mum? Ko zina. Donc, zina no mari o bakkaatu, no mari o problème. Zina no mari problème ɗimmo, hino bonna cuuɗi, yirbina ɗi. Zina on, o yirbinay cuuɗi, o bonnay huuwondiral e nder suudu. Ndaaree ko waɗi ka woɗɗaa en ɗoo e leydi ɓattiindi en. Sonnaajo gooto o winndi lettre, o naɓi ka internet. O wi'i kala jannguɗo on lettre, mo torii on tigi du'a haa yawmal qiyaama. O wi'i min ko mi sonnaajo, miɗo gollude, ko mi fonctionnaire jo. Moodi an hino jokki yarugol beere. Ñande goo o yari beere, o arti ka suudu, o tawaali lan. Tawi miɗo acci ɓiɗɗo jiwo mo 17 ans. O jombaaka. Gorko on o yani e ɓiɗɗo makko reedu, o waɗi mo zina, ɓiɗɗo on ƴetti reedu, tawi ko baaba on heɓini ɓiɗɗo on. Tawi ɓiɗɗo on ko mo, yani o ƴetti reedu ndu lebbi 2. Oya winndi lettre on, o naɓi ka internet. O lanndii taw question. O inni mo lanndii taw question. Est-ce que no dagoo kanko e oo gorko ɗoo ka ɓe wontida? Kaa dagotaako? Yo o yaltu o accida mo e ɓiɗɗo on ka nder suudu ton, o yaha nokku goo. Bi maana ka ko honno o warrata ɗon? Mo lanndii on question. Mo torii kadi jamaa julɓe ɓen fof du'a, yo Allah subhanahu wa taala ɓuttin fondo makko. Donc, so a ndaarii ɗum ɗoo, a taway jooni kun boobo hun ɗoo, la question ɗiɗi o lanndii. Est-ce que o seeray ka dewgal, kaa yo ɓe yaw kala ton ɓe avorta? Est-ce que no sella ka ɓe avorta? Fii wota on sonnaajo ɗon jibin kun boobo hun, neene on daroo inna baaba, o inna na, ɓiɗɗo on kadi daroo inna baaba, o inna na. Haray ɓe wirtike moodi. Donc, anndi zina on yirbinay suudu. Zina yirbinay suudu. Ɗum ɗon fof ko awaqib, bi maana ko battaneeji bonɗi ko zina rondi. Zina on no woniri non kadi, no saakude kadi nawnaaje. Si tawi woni a yehi kadi a ɗaɓɓiti fewndo ɗo wondiɓɓe maaɗa, siɓɓe maaɗa, banndiraaɓe ma worɓe e rewɓe, e nder leydi ka wonɗaa wuurude ɗo, ɓe ƴawdataa taksiwal gootal, jooɗodon e birooji gooti, darodon nokku ngootum, so a ndaari fewndo ɗo, ko haa honto sida on manifesti ka leydi men, ko njelo sida nanngi, so a ndaari ɗum kadi a taway no ɗuuɗi, a taway ɗum kadi na som tosooko. Donc ɗum ɗo fof battaneeji muɗum ko zina. Jooni noon ɗii battaneeji ɗo ɗi hulaaka. Jooni ko waaweten anndintinde yimɓe ɓen, awa daqqatun bi daqqa. Bi maana awa so a accaali zina on sabu ɗii conséquence ji ɗo, yo a anndu ko waɗɗaa kon artay kadi haa hewta o tawti. Ko ɗum kamɓe ko ɓe maaki daqqatun bi daqqa. Mi jonna on misalji seeɗa. Misal aranal ngal, mawɗo marnooɗo haqqil, ñande goo ɓiɗɗo makko gorko, tawi mo mari ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓiɗɗo gooto gorko e ɓikkun deyum. Ɓiɗɗo makko gorko on fokkiti yahugol voyage. Tawi ko on gorko ƴoogayno, ko kanko teenayno, ko kanko waɗayno piiji ɗin fof, fokkiti yahugol voyage. Mawɗo on ndaari o, ndaari miñan makko jiwo on. Mawɗo on inni kaarijo, inni na, o inni mi torike ma, reenanan, aynanaa lan miñan ma nani, hara a jaɓaali gorko goo mema mo. O inni no baaba, min mi yahay woni mi alaa ɗo, mi yahi, mi accidi ko onon aynanta en. Ben makko inni ka wonɗaa ton, mi torike ma aynanan mo ton. Ka wonɗaa ton, aynanan ton miñan ma. Tawi o faamaali ko honno kanko aynirta miñan makko. O yalti leydi, o yahi leydi, miñan makko no e leydi, mo e leydi. Ko honno aynirta miñan makko? O yahi o neeɓi ton, tawi mawɗo on hannde kadi alaa ko gollana mo ka nder suudu. Ɓe watti yoɓugol goɗɗo ko addana ɓe ndiyan. Ƴooga ndiyan e bidonji adda ka suudu. Ndiyan ɗan ɗan adde. Gorko addoowo ndiyan on ñande o ari o ko jiwun kun waawi. Jiwun kun yalta jaɓana mo ndiyan ɗan naada. Ñande goo o wootondiri e jiwun kun, ñande goo o addi ndiyan. Ɓe naadi ndiyan haa gasi. O yiltii, o yani e jiwun kun, o nangi kun. O nangi kun tun, kun fonki kun haaci. Jama on fuɗɗi arde tun, o suuɗi, o dogi, o yahi. Jiwun kun wulli mone. Anndi no jeyaa ko sonnaajo mantorta, ko neene Maryam alayha salam mantornoo kon, "Walam yamsasni basharan walam aku baghiya." "Walam yamsasni basharun walam aku baghiya." C'est-à-dire, haa hannde gorko janano fawaali lan junngo. Rewɓe moƴƴuɓe ɓen ko kan mantorta. Jooni non, oɗa ɓay o yii une fois e nder ngurndan makko, gorko no nannga mo, lunnoo mo, accita mo, tawi hannde kadi hoore makko ñiddii mo, mettitii mo. O wulli haa o ronki, ben makko inni, "Accu ɗon." Ɓay o dogii, o laawike, "Accu ɗon. Ƴettu kaydi, winndanaa lan au jour, waɗanaa lan date ka ɗum ɗoo waɗi ɗon. Maranan ndin kaydi, ñande goo mi lanndoto ma fii mayri." Nani o inni awa. O winndi, ɓe waɗi date on, ɓe winndi, ɓe wallini. Jeune jo yawnoo ɗon, kotooji won, ñande goo o arti. Ɓay o arti, o waɗi compte rendu makko, ben makko inni, "He, miɗo mari question ko mi lanndo ma." O inni, "Honɗum, baaba?" Ben makko inni, "Est-ce que ka yawnoɗaa ton, a memaali suddiiɗo hay gooto?" O inni, "No, baaba, mi waɗaali." Ben makko inni, "A wondirii Alla, a memaali ton suddiiɗo goɗɗo?" O inni, "No, baaba, maazallah, yo Alla dandan mi. Naa ɗum naɓunoo lan, ko ɗaɓɓugol jawdi naɓunoo lan, ndille mi heɓii ndi." Ben makko inni, "Uqsimu billahi alayk. Yeeso lan, mi waɗii Alla hakkunde meɗen, mi wondinii ma Alla. A memaali ton suddiiɗo hay nde wootere?" O inni, "Baaba, ñande goo, ka mi wonnoo ton, mi laaɓanto. Hari ko mi yeeyaynooɗo mulle. Sonnaajo goo ari, tawi mo laba ŋari hattike. Mi woni e ɓornugol mo mulle ɗen, mi ndaara si ɗe hawray. Mi haynii ŋari ki, mi yaali haa hannde. Mi nanngi mo, mi lunnii mo, mi annditi fii Alla, tun mi acciti mo." Ben makko inni, "Awa daqqatun bi daqqa." Kadi sabu ko memunoɗaa kon ton, a taw memaama gaa kadi. Ben makko inni, "Wallahi, sa feƴƴintinno, a tawa ɓe feƴƴintini. Daqqatun bi daqqa, walaw zidta la zadat shuqqa." Sabu ko wannoɗaa kon ɗum ton, a taw ɗum waɗii gaa teddungal e ma. Ɓe yaltini kaydi ndin, ɓe ndaari, ɓe tawi ko même date, même jour. Tawi ko même date, ko même jour. C'est-à-dire, an neɗɗo wonɗo haylaade, waɗi hoore mum diaspora e ɗuma, anndu ko wonɗaa ko waɗde ko artay. Imaamu Shafi'i ko ni, "Man yazni yuzna bihi, walaw bi jidarihi, in kunta ya hada labiban fa'lami." Kadi artay haa ka nder suudu. Oɗa o miijataano, anndi mawɗo on no mari hakkil. Mawɗo wi, "Sa yahi aynu miñan ma ka wonɗaa ton," kono o faamaali. Sa reenaaki e banndiraaɓe yimɓe ɓen, yimɓe ɓen reenotaako e banndiraaɓe maa ɓen. Si a reenaaki e neeniraaɓe yimɓe ɓen, yimɓe ɓen reenotaako e neeniraaɓe maa ɓen. Si a reenaaki e ɓeynguuli yimɓe ɓen, yimɓe ɓen reenotaako e ɓeynguuli maa ɗin. Neɗɗo gooto yahi voyage, o arti ka maɓɓe jemma. O inni taw yaw o dérange ɓeynguure nden, yo yaw o loja ɗon e hôtel. Hôtel on tawi ko lieu ka zina waɗetee. Sifa ɗiɗi jantiɗen ɗoo. Jahannama ya ley to ma ɗum bari bek kippe ɗoo. Bari bek, yo Allah egginan en bari bek. Yo Allah egginan en bari bek kippe ɗoo. On nani taw innde nden ko bari e bek. Anndi bek ko beere nden. Ko bari ko bek. Yo Allah egginan en bari bek. Oo ɗoo, fewndo ɗoo hannde, wallahi al-azim, wallahi, ko haylotooɓe ɓen ber ko ɓannginani en kon, ta goɗɗo jiɓo ɗoo kay, ko non sa sen anndiri ton. Ko haylotooɓe ɓen anndini en kon, wonde ko woni feƴƴude ɗon kadi, hay bi maana Iblisa no haawi ɗon kadi, no haawurnoo non to. Ay, oɗa o iwti voyage, o loge hôtel. O faalaa non, bi maana waɗugol ko boni ɗon e bimbi. Hôtel on, kaka rewɓe yeeyata hoore mum. O yahi o luwi chambre on haa gasi, o luwi kadi suddiiɗo, o wallini kadi coggu suddiiɗo. O suddiiɗo yo taw mo ton kisan. O waala ɗon haa bimbi o hoota ka maɓɓe. Wallahi, o yahi o waali, himo habbi suddiiɗo won ɗon arde, wootere seeɗa neɗɗo goɗɗo naati, o udditi baafal ngal o fali, o moƴƴintini haa moƴƴi, o fewnditi oya, gorko on o ɓanti, o tawi ko banndiraawo makko debbo mo accunoo on ka galle ben makko. Wallahi, gorko on heɓaali ko inna si wonaa daqqatun bi daqqa. O anndi, ɗum ɗo kanko zina ko golle makko ka. O ari o luwi chambre, o luwi sonnaajo, sonnaajo goɗɗo, no gasa wona banndiraawo goɗɗo, ma wona neene goɗɗo, ma wona ɓeyngu goɗɗo. Allahu subhanahu wa ta'ala yilti fiyaake on holli mo wonde, awa ko wonɗaa ko waɗde to, hino waɗeede ɗo kadi. Seede mum on ko banndiraawo makko tigiri, ari naati sottani mo baafal ngal, naati kadi bi maana dari yeeso makko. Ɓay o yi'i ɗum ɗon, ɓee ka hôtel ɓe wi'i, o dogi, o ƴetti kaafa, o ƴetti laɓi ka nder hôtel ton, o jokki jiwun kun haa ɓe yaltoyi, moyna o waray jiwun kun, ɓe lanndii mo ko honɗum, o inni, "Oo ko miñan an neene gooto, ko min muyni accani mo." Jooni non ɗon mo faalaa warde jiwun kun, fii jiwun kun no tiindi ko innetee kon fahishatu zina, ko wiyetee kon bone zina. Kanko o yeggitiino mo waɗde ɗum ɗon woɓɓe goo. Bi maana ɗoo kadi ko misal ɗimmal ngal faaleɗen ɓannginirgol fii ko innuɗen kon daqqatun bi daqqa. Haray qissaaji muuɗum no woodi ko lannataa. Mi jonna misal gootal, mi darto. Ngal misal ɗon ko misal ngal mi tawa Koza ɗoo. Mi yahi mi naati e cabine téléphone. Mi yahi faalaa noddugol goɗɗo. Tawi wonno nder ton ɗen ka télécentre. Himo yewta ɗon piiji awa saakuuji. Goreejo makko neeɓaali naati, tawi jiwo goo no nder ton. Alaa ko ɓe alaa wowlude. Goreejo makko naati, tawi no ɓuri mo pinal, anndi ko non wi'irtee. Tawi ko togri ɓurndi mo, diasporaari. Ɓe naati, ɓe yewti haa o wi'i, ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe umi dewgal yeeso amen non ko anndirto. Ɓe umi dewgal ɗon, o inni, "Okkan oo jiwo." Oya inni, "Mi okkii ma." Ɓe takkiti seeɗa ɗaa, ɓe yewti, ɓe ari, ɓe inni, "Min fotti, mbari min fotti." Wallahi, ɗum ko menen ɗo e télécentre ɗum. Ka mi dari ɗo min ni, subhanallah. Konakiri hewtino ɗo. Wallahi, min jooɗi e nder ko yewtetee kon, ɓe sifondirde hakkunde maɓɓe e suddiiɓe. Oya jiwo wayniti, o yahi. Gorko okkaaɗo on oo jiwo ɗaa, o inni, "Mbari, miɗo marnoo jiwun. Neeɓataa jiwun wa kun. Meɗen weldi, meɗen faamondiri, meɗen yiɗindiri, alaa ko o waɗanaa lan." O fuɗɗi sifaade piiji ɗin. Oya inni, "Ko honto kun jiwun looji?" Wallahi, miɗo jooɗi. Wallahi, nden ñande mi diwnuno si mi immi. O wi'i, "Sa jipporii ley to, a yehi haa ka kuurji no jokkondiri ɗon ɗi tati. Kuuru hakkundeejo on, sa naati, mango hunno ka tande. Yani terrasse on no waɗa kaaro." O explique, o explique, o inni ko honno jiwun kun wayi. O wowli fii jiwun kun, Alla waɗi wirtere nden, alaa ko o wi'aali kanko e jiwun kun ɓe waɗi yeeso amen, menen suti. Ɓay o wowli haa o ɗumani, woni jiwun kun seede mun mi, o inni kaari, o inni, "S'il te plaît, accir ni, ko miñan an neene gooto non." Wallahi, min ni daqqatun bi daqqa. A ƴettii goɗɗo, a okkii mo. Yani a ƴettii goɗɗo goo, a okkii mo ka o bona. Tawi Allah subhanahu wa ta'ala ƴettiino miñan ma, okkii mo duuɓi 3 ado nde ñande. Tawi ko non piiji ɗin. Woɓɓe non ko on toni faamaali o mas'ala, kamɓe ko sikkugol maɓɓe wonde, fii kamɓe hiɓe waɗde awa ɓeyngu maɓɓe ko sahaaba. Tawa anndaa no yottondirde. Ko en coulisse. Ma sikka banndam maɓɓe ko sahaaba. An sikka alaa waɗde ka ma. Ka wallahi no waɗde. Ko Allah subhanahu wa ta'ala fodi, yani, njoddire ma ɗen a hette. Karmo ko ɓe maaki, "Al jaza'u min jinsil amal wa kama tadinu tudan." Haray ko mawdu yewtere nden ni, yani daqqatun bi daqqa. Miɗo tori yo Allah subhanahu wa ta'ala faamin en ko yewtaa kon. Yo Allah arsiku jokkuɓe nde huunde ko innetee kon fahishatu zina. Yo Allah subhanahu wa ta'ala accintin ɓe jokkugol ɗum ɗo kamɓe kadi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala reenan en banndiraaɓe mon ɓen nokku kala ka ɓe woni. Yo Allah subhanahu wa ta'ala hiwan en o kaawa saaku mo wonɗen yiide e banngal Ɗoo ko ko wi'etee finan. Sabu haray, bi maana, sikke alaa si tawi karamokooɓe ɓen no holli wonde zina on no mari sababuuji. Parce que si Alla wallii kadi laatoto. Sababuuji zina ɗin hiɗi ɗuuɗi. Aranun ɗun, sabu ko woni haa yimɓe ɓen ukko e waɗugol o zina, aranun ɗun, ko tawde jamaa on no yeggiti Allahu subhanahu wa ta'ala. Jamaa on no yeggiti Alla. Yeggitugol Alla no wona sabaabe haa neɗɗo ukko e zina. Wallahi, si yimɓe ɓen no annditunoo Alla, ko hombo woni Alla, wallahi, fondo goɗɗo yahataano miijo fii yottagol e suddiiɗo janano. Mi jonna misal. Karmakoojo maaketeeɗo Ibrahim ibnu Adham. Ibrahim ibnu Adham, neɗɗo goo arno tawi mo jooɗii hakkunde taalibaaɓe makko, o inni, "Yaa Imam." Imam Ibrahim bun Adham inni, "Na'am." O inni, "Miɗo ari, yaa newnanam mi waɗa zina." Ibrahima ibnu Adham, karmakoojo ɓennduɗo, fewndo makko hari wa makko alaa. Ɓay o inni yo ya newnan mo waɗa zina, karmakoojo on maaki, "Miɗo mari condition ji tati, han nayi, ɗi mi posante, sa waawi ɗin, waɗu zina ko faalaɗaa, Alla nanngataa ma." O inni, "Wallahi, karmoko en, ko ɗum addi lan. Miɗo anndi ɗon faami. Nay ɓe ɗum ɓe inna naata yiite, miɗo anndi ɗon faami ko ɗum addi lan. Addanee lan ɗin condition ji." Karmakoojo on inni, "Heɗo ɗi. Sa waawi gootel e majji, naa dey ɗi fow. Sa waawi gootel, waɗu zina ko faalaɗaa, Alla haajaaka e ma. A sumoytaa ñande darngal." O wi'i, "Ko ɗum tigi mi ari ɗo." O inni, "Addee ɓe men condition on." Jokkuɓe ɗum kadi yo heɗo, si ɓe waawi ɗi, hatta ɓe teddungal maɓɓe. Karmakoojo on maaki, "Ida aradta an ta'si Allaha azza wa jalla, fala taskun fi baladi." Première condition. Hiɗa faalaa yeddugol Alla, waɗa ɗum, on zina, hara naa yo Alla nannge few, haaju makko alaa, o lettataama few. Ndaaru nokku goo ka hoɗa, hara hoɗaali ka hoore leydi Allahu subhanahu wa ta'ala. Karamokooɓe jonnay ɓe iimaan, a heɗoto ɓe seeɗa, ɓeydoɗaa duuɓi 100. Ɓe sonkataa. Si a faalaa yeddugol Alla, ndaaru ka hoɗa, hara hoɗaali e winndere nden, e leydi ndi Alla subhanahu wa ta'ala weƴƴitini. Ɗaɓɓoy parcelle o ka wona. Ɓe karmoko en on no satti. Ko honno mi yeddi, ko honto mi wonata sinaa ka Alla moƴƴini? Mi gaynana hoore an kaftani, ñoogol kaftani ko mi watto. Ko honto mi heɓata leydi? Karmakoojo on inni, a wata découragé, may tun. Siɗa faala yeddugol Alla, o wi'i mo, "Ida aradta an ta'si Allaha azza wa jalla, fala ta'kul shay'an min rizqihi." Siɗa faala yeddugol Allahu subhanahu wa ta'ala, hara o nanngataa ma, o lettataa ma, wonu hara a ñaamataa hay huunde e ko Alla tagi kon. Neemaaji Alla ɗin fof wallinto, créena hoore ma ñaameteeji nafoɗaa haa haara. Waɗu zina haa ka faala o. Sa heɓii ko ñaama, hara naa ko Alla moƴƴini. Ñaamu haa haara, waɗa kadi ko faalaɗaa, an Alla fuu saldaa. Woni karmoko en oo ɗoo no satti ɓuri o henani. Addee troisième condition. Karmakoojo maaki troisième condition on, siɗa faala yeddugol Allahu subhanahu wa ta'ala, entraîne no boxe moƴƴa non e karaté moƴƴa non, si malaykaajo on arii fii ittugol wonkii ki yaada e muuɗum, inna a wakkilaaki a yahataa. O wi'i malaayka ɓe, mi annditii mun arana goɗɗo ɓe acca, ɓe accaali hay gooto ila aduna darii, ko min ɓe accata karmoko en hakkunde mon e Alla onon kadi. Karmakoojo on inni, non, ko condition men ma jonnude. O inni awa heɗo quatrième condition, siɗa faala yeddugol Alla subhanahu wa ta'ala, hara Alla sunnoytaa ma yawmal qiyama, si malaa'ikaaɓe ɓen nanngii ma no naɓude ma ka yiite jahannama, dara nden ñande formoɗaa wi'aa a yahataa, meemuɗo ma o aytay mo ñiire. Taalibaajo on o miijiti, o inni karmoko en, naa aranun ɗum, naa ɗimmun ɗum, naa tammun ɗum, naa nayaɓun ɗum. Ceernoojo o wi'i mo, "Tarju najata wa lam tasluk masalikahu, inna safinata la tajri ala al-yabasi." Si a faala bi maana daɗugol waame ndiyan on, a ƴettaali batowal ngal naɓuɗaa ngal ka nder ndiyan, anndu batowal ngal ngal dogataa ka goudron. Hiɗa faalaa daɗude, a jokkaali laawol daɗirgol ngol, a daɗataa. Ceernoojo on o tuubi ɗon, o wonti taalibaajo karmokoojo on, o winndi defte soomaaɗe. O winndi defte, o nafi lislaamu soomaaɗe. Donc, sabu arano ko watta kon zina, neɗɗo on ko yeggitugol makko ɗii ɗoo. Si goɗɗo yeggitii ɗii ɗoo, ella alaa o trompoto. Ɗimmel ngel, bi maanaa ko memugol piiji harminaaɗi haɗaa ka nder lislaam. No woodi ko Lislaam wi'i wota meemu, wota meemu ɗum. Wota meemu ɗum. Wota meemu ɗum, ko wi'etee beere ko. Sa meemi beere nden, feccere feere alaa wona e sonna ɗum. Donc nden beere, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki maaku goongaajo, haqiiqaajo. Hankin e 3 heures du matin. Hiɗon anndi ko honɗum feƴƴi Koza. Hiɗen anndi ko honɗum feƴƴi Koza. Événement moolanaaɗo waɗɗo, nanndi Allah subhanahu wa ta'ala addu ɗum ɗo haa ɗo, fii hannde en waɗu ɗo daqqatun bi daqqa, ko wonana en ra'yal ayn. Ko yiiren gite men ɗen maanditoɗen hara en yeggitaali. Accident moolanaaɗo waɗi, fureejelu heddi, fureejelu, fureejo heddi, sur place. Njeegaɓon o maayi ka lattaani. Information ji ko mi henndi kon, ɓe aru furiyugol goɗɗo, ndaarugol si ɓe yi'ay pièce d'identité makko on, wallahi ko capote prison slip ɓe yaltini ka jiifa makko. Oɗo ko on ton iwde. Jooni non accee lan nde ɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe ndaari ka nder otowal, ɓe tawi ko boîte ji beere woni ton. Oɗo maayi no suli. Mi jooɗotaako ɗo haa mi lanndoo oo giɗo Allah, oo giɗo men ka fonndo, Muhammadin alayhi salatu wassalam, docteur jo aduna Allah on, ko honɗum woni njoddi neɗɗo maayuɗo hari no yari beere? Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, si tawii wonii goɗɗo maayi, man maata wa huwa sajidun, bu'isa yawmal qiyamati sajidan, wa huwa yaqulu subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Si goɗɗo maayi ka aduna ɗo, hara mo sujji ka leydi, mo innude subhana rabbiyal a'la, Nelaaɗo maaki o immintinoyte yawmal qiyama, tawa himo wiide subhana rabbiyal a'la. Malayka ɓen si nanii hito ngon, ɓe inna Allah, meɗen nande hito goɗɗo, men woowaa nande ɗum. Taw ko hombo on ma subihinanaade ka darngal? Allah inna ko jiyaaɗo am maynoo tawi mo juulude, mo rewde lan. Yandi ƴettanee lan mo ka o ugginii ɗon, woto o ɓanto haa o naata ka nder aljanna. Oɗo ko maayuɗo hari hino sujji. Nelaaɗo men faamii ɗum ɗo, meɗen humpa ko waɗi ton Koza, ko on woni njoddi mum. Ko ɗon faalaɗen faamude. Nelaaɗo yaajini bayaan on, ɓe maaki, wa man maata wa huwa mulabbiyan yaqulu labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, bu'isa yawma alqiyamati mulabbiya. Nelaaɗo maaki, kala on mayɗo, tawi mo yahi mo nootanaade hajju, himo inna Allah mi nootike ma, Allah mi nootike ma, Allah alaa kafidiiɗo e laamu maaɗa ngun, mi nootike ma. Nelaaɗo maaki o immintinte yawmal qiyama, tawa himo innude labbayk allahumma labbayk. Allah wi'a jiyaaɗo an on nootike lan ka aduna, o nootike lan ka laahara, ko onon yo malaa'ikaaɓe, wota jiyaaɗo an on tippitu teppere makko ka leydi haa o hewta ka nder aljanna. Nelaaɗo men faamii ɗum ɗo fow, yeetii men ko waɗi kon kadi ɗo ko honno wayi. Yeetii men maayɗo on taw no suli, on non kay ko honno wayi. On non kay ko honno immitorta yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala. Ɓay ɓe haɗaama ɓe jaɓaali. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, wa man maata wa huwa sakranun bu'isa yawmal qiyamati sakranun. Nelaaɗo maaki kala on maayuɗo tawi no yari beere ka aduna ɗo, hara mo suli. O waaloto duuɓi guluuje guluuje. Beere nden ñande woo ñande nde ɓeyday évolude ka ɓanndu. Beere nde maayataa. Fii honɗum? Fii o immito yawmal qiyama, o daro yeeso Allah subhanahu wa ta'ala ka tribunal makko, haray mo suli. Malaa'ika darna mo, o yana, o neggina ganno, o yana. Malaa'ika ƴetta mo darnugol mo, ina mboole luna bo. Amula fama quoi. Daro yeeso Allah. O no dari yeeso Allah, no wolde ɗum ɗo. Idan, o ɗo, mi woni waawi. Mi daro wattoondo ɗo. Mi jeya e sababuuji zinaaɗi ndarɗe ɗen, mi accataa nde toɓɓere. Toɓɓe ɗiɗi mi accataa ɗe. Ndarɗe ɗen, juutingol ndarɗe. Ka ndarɗe, wonɓe en pooɗande zina on ka ndarɗe, hino fuɗɗori ɓe ka vidéo club ji. Vidéo club. Ɓe wowtini paykoy koy fof zina. Ko ɗum waɗi hannde a suusataa accugol ka galle, paykun kun 3 ans e jinkun 3 ans. Ka wiya tawataa ɓe kene. ɗon ka yiiraaɓe kara an, sa yiiɓe kadi a weltitaako. Koye duuɓi 3. Sabu on, ɓe ka vidéo club ji no tawa. Ɓe aray ɗo ɓe wenga programme porno, yani filmji woloso, accan lan hakke. Woloso, e bimbi, ñalawma seɗɗan, kay kon ko ngara ndaara hannde. Janngo ko ngara ndaara woloso en. Janngo ko ngara ko ndaara woloso deux. Hoɓɓe janngo ko waɗa woloso trois. Si ko yahi ko waɗoyta quatre. Kanko kay kon tournay quatrième film ka. Kadi ɓeɗo no tawa. No jeeya kadi e tawaaɓe ɗum wonɓe accitude canal ji ɗin. Ko har mi ndaare ton. Yani ngarɗe ɗen, sabu majje on, hiɗe, ko ɗe sabu ɓurɗo mawnude e sabu waɗugol zina. Sababe sakkitoro on, mo mi daroto on e mum, ko ɓortagol sonnaaɓe ɓe yalta. Ɓortagol suddiiɓe ɓe yalta ka yaasi. Adama Dayko wo, o Ivoirien jo banduɗo fii mum, wo avant les femmes s'habillaient pour sortir. Mais maintenant, les femmes se déshabillent pour sortir. Voilà le problème. C'est-à-dire que ɗum, hari rewɓe ɓen ɓornoto moƴƴa si ɓe yalta. Kono jooni sonnaaɓe ɓen si yaltay koye ɓe ɓorto. Ɓe heɓi kadi ko humana ɓe haɓɓere goro du'anooɓe e hoore ɗum, e hoore kon ko ɓe ɓorti, karmo ko lekkol ɓe men ɓen. Ɓe yahi ka lekkolji, karmo ko ɓe windi ka baafe, wonde haramun alal mutahajjibin. Hino harmani naatugol ka lekkolji kala neɗɗo tawɗo no waɗi hijab. Ɓe huli Allah, ɓe hulaali Allah. Ɓe ko on woni jerdude, ko Allah. Yeete ɓe, ɓay ko siɓɓe men, neene gootooɓe men, ɓiɓɓe men, e miññiraaɓe men, ɓe dartike mo dartetaake. Ɓe dartike mo dartetaake. Wallahi al-azim. Yo ɓe selu jiwɓe ɓen ka lekkolji, ɓe naata ko ɓe worɓe ɓe ko ɓe faala. Si ɓe accii ɓe ɗa naatii no ɓorti. E wi'a yo ɓe oblige naatoowo o yo ɓorto. Kono si tawi goɗɗo yahii no reeni, no ɓorni, yo ɓe accir fii Allah o wona ka nder lekkol himo ɓorni. Wallahi si wonaa ɗum, yo ɓe yiltito ka Allah daali, "Inna batsha rabbika la shadid." Nanngal Allah ngal no satti, kono ɓe anndaa. Hiɓe gerdude mo ɓe anndaa.